weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Bakkila Butanda kon waktu yoni ha to fonde Elimana e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hanki o Dakar Madina Guna Sakima ɓe hena puɗɗima yettade nokkuji men ɓene tawe lawol teskama hedde Bakkila ko accident goto waɗi toon yimɓe tato nayo mbasi hen pittali men taw ko yon kar giwnoɗo toon to Dakar Madina Gounass to leydi Mauritanie gendarmerie nationale leydi ndi hollitiɓe jiiti dépôt moftuɗo ko ene tolno e 1,750 carton hakkude médicament contrefaçon kamen wonde leɗɗe walla ni produit ji momiteɗe ɓalli waɗi hen noon nangaɓe hono no wiiri jagoɗɗo cellal ɓalliɗi ndi ko rende cellal ɓesguji leydi Mauritanie to leydi Mali landaji dawrugol leydi ndi erima moɓodiral ɗum ko ñande jeenayyi nduɗo hen lewru ɗum ko caggal ñande tati alet jewtuɗo e ndeɓe kaɗa moɓodiral toon to Bamako gam salade pirtugol ɗi partiji kame ɓeydugol manda wonande général Assimi Goïta to leydi Guinée Conakry hitande sumgoji Ousmane Gawla Diallo kan woni joguiɗo konngol gouvernement o holliti omo deña ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗi sumgoji ma ndewne lawol maɓe darnu catala hakkude landaji dawrugol kame société civile taw ko renoɓe ɗiɗo hen sumgoji ha ɓuura rewde lawol kabruji men jolam jaɓiri jadeten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché Aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓestowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓuuro dirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji en yarana men yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgol leydi Mauritanie to leegal bitengal Samiya galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samiya kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon miñi ko no wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare jeegom dujala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pulara ɗo yeeso alirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba won baɗɗo audio muɗum haali hen wonande wiidemo ceerno Mouhamadoul Amin Ly to dumga wuro Alpha yi lewru ene wurori banggue ɗum noon yamiri yimɓe kala yo jaltin sadakuji wonande noon galle ceerno o e hoore mum ceerno holliti wonande kañum wiyani noon teni kadi ɗum ɗo hen jeeya kani e jikkuji mum e kala saaha wadde audioji walla ni haalde gueɗe parɗin fannuji kala kan haalɗo iwno yo joomum ƴeewa to itti kañum haalani kan haala hande haalani kan haala janggo on audio noon jirlotoɗo e WhatsApp o kala wo holliti ko ceerno Lamin wi wonande kay yimɓe jaltin sadak kosame ko nandi hen kala kono noon ceerno wiyani noon hande wiyani noon janggo kala ko joom ittuno kama yo nawtan toon a hoore muɗum keddoɗen koye kabaruji men ɗemgal pulare nder leydi Sénégal jagoɗo heblo ngarɗugo mo leydi Sénégal woni Amadou Moustapha Ndekki waɗi jillu mum hanki o toon to wuro teddugo woni Touba nayimo toon mo yaade sete timmuɗo nayimo toon ko holloyde khalifa o woni khalifa général mo Mouride Serigne Mountaga Bassirou Mbacké holludemo oɗo saaha programme hoorejo leydi ndi projet kay yiddemo wonande duuɗe alqouranil karim tawte leydi Sénégal kala hebloji nanne hen taw sukaɓe janggoɓe en kala mbawa heblede so tawi suko janggi alqouranil karim walla saria ha gayni taw kam jomum wonko wawi waɗande hoore wawi wonde entrepreneur to banggue bâtiment walla gueɗe goɗɗe walla fannuji goɗɗi kala ɗum woni noon miijo laamu ngu
hono fedde heblo sukaɓe Afrique ummanino hande ken tolno e duuɓi jeenayi ene noddi ngam rendude e oɗon fannu no feewi koye ngal jaɓɓal noon wonande laamu ngo yiiɗi kay wadde jaɓɓal kesal o saaɓe puɗɗima rendinde ken tolno e 16 milliard ngam wallidde ujunnaji e sukaɓe taw koye oɗon fanno keddoɗen koye gouvernement mo leydi Sénégal woni jagorɗo ballodiral kame rewɓe woni Maymouna Dieye tawtoranoɗo toon to diwan mo Kébémer taw koye ziyara walni gammo battuɗo temedere goo nokku mo mbiyata Diawara Ndiaya ɗum noon ko toon wanno ko toon suuti konngudi o holliti binditogol noon ko fati duuɗe Alqur'anil Karim waɗata koye lewru fandu ndu woni juin hono no wiruno hoore jaggoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko oɗo saha laamu ngo yidde mum ko fandare ko andude duuɗe Alqur'anil Karim gonde nder leydi ndi Sénégal kala no poti beele duuɗe ɗe mbawa windede sukaɓe wonɓe hen ɓe gande guila to banggue jeelare ɗin fannuji kala e sifa jangde ngarɗude kame heblo kala kono kadi duuɗe ɗe kala mbawa heptinede taw kadi ganduɗa wonande duuɗe Alqur'anil Karim ɗe ene mbawa tigui wallitede e juɓɓudi golle mumen ha ɓuura wawde yarude yeeso sera wo ko cetal ngal ganduɗa jooɗigal ñalawma hande o assemblée générale mum battuɗo joyi ɓiwo taw kadi koto fannu diine Issa Yankoɓe taw koye Afrique de l'Ouest ɗum ko hanki udditi kono ko hande ngal cetal udditi wonande disnorde muɗum walla ni dakorde mum e nder leydi ndi Sénégal to Dakar laamugo leydi Sénégal ɗum noon ko ɗo ha sappo nduɗo hen lewru ndu gonɗen ñalawma hande o noon tawtorama ɗum hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye jonde nde noon fawi koye gonɗinde Allah kono kadi e jaam e kisal ɓerde yimɓeɓe e wonde neɗɗo goto addude jaam hakkude yimɓe kame koddigal e ɗiɗon fannuji kala taw koye fannu mbaadi koye nadda jaam e kisal ɓen diine Issa Yankoɓe iwɓe yoga e nokkuji kewɗi kala mbawi tawtorede taw koye oɗon siffa ke ene tolno e jagorɗe joyiya gonnoɗe laamu Macky Sall ko ɓeɗo hen kay goni jogorɓe hettede ɗum noon ko ñande jeetati lewru mai 2025 sanga 10 heures ɗo suur sardeji ɗo leydi Sénégal taw koye ɗaɓɓande wonande jagoɗɗo ñawoje leydi ndi Sénégal taw kadi ɓe joofa koye dirtingol ngaaluji taw koye fond Covid-19 ene mabɓe noon wonande Moustapha Diop Amadou Mansour Faye woni Mansour Faye kame Aissata Sophie Galadima kame Ismaïla Major Fall kame Salimata Diop goɗɗo kay ko Amadou Sall mo ganduɗa kam woni ɓi hoorejo leydi ndi kañumne ñande jeeɗiɗi lewru mai no jogino noddado taw kadi ganduɗa koto cetal hettotoɓe ɓen dirtinɓe ngaaluji ɗi kono ɗo saaha noon hollitama wonani e nder leydi ndi leydi Sénégal dialogue national mo noddi ɗum hoorejo leydi Sénégal no gasi jeetati nduɗo hen lewru wonande dawri yanke wonande biyeteɗo ceerno Alassane Sall holliti kañum de tawtortake ndeɗo jonde kaldigal saabu ala kala ko famna e jonde ɗe tene kadi hoore ndi rendinani ko ene jeeya sababu ene noddira wonande kaldigal ɓesguji leydi ndi kala ɗum noon wonande leydi ndi ala potal tene kadi no yarata ni wonani foti yaade ɗum noon so tawi leydi ko ni wayi so tawi dialogue noddama e ndiɗo hen mbaadi ala kala ko wawi sellinde ɓerɗe yimɓe ha wona e kisal juɓɓudi no feewi to Saint-Louis awoɓe hewɓe taw ko awo fina tawa laaɗe kewɗe kay nana tonguini dow jolani e ndiyam jeeyi sababu noon ko ngakkugol ko fate carburant guilay essence ɓe kolliti noon ɗoɗo ɓatti julde taske aɓe jiilo koɓe dañi guilay jawdi ha e wutteji e goɗɗum kala kono ɗo saaha koɓe jooɗiɓe wi RFM ɓe erima noon laamu ngu nde wawata walludeɓe eɗe gueɗe ha ɓuura wawde yuɓɓude brigade ɓe Ziguinchor fawi juuɗe muɗum ken tolno e kiloji 6 taw ko huuɗo bonkokko waɗi noon ɗiɗo nanggaɓe hen tatani hen goto koko doogui o saaha suwa taw yitede to banggue étudiant tawaɗo ne maayi e étudiante debbo tawaɗo ne maayi e suudu mum biyeteɗo Sadiala Mbaalo wonno inde makko kanko no janggano koto duɗal université Cheikh Anta Diop ko ton to wakkamo honno ko toon tawa omo maayi nder suudu makko caggal nde autopsie o waɗa autopsie holliti ko debbo cowiɗo jadani ha yetti ɗo debbo foti jibinde ɗo ko ɗon tawa omo maayi e suudu makko autopsie o noon caggal nde o wira ko alarba jewtuɗo e no janggo waɗata yontere autopsie o noon holliti ko baraɗo walla ni ko bartiɗo ko
ko wonde kal non en dama ko kam ha tente kaw mako riwti wonande ko bartido sabu wana ngol tan o meedi sowade omo jogi ɓiɗɗo mo duuɓi 4 firti noon wona reedu ndu ene gasa noon taw ko sehil makko baɗɗo mo ɗum o yooɓi fittayon ɓe noon kollitima gas haala ka ha keɓe hen ko ɓuuri labde to bakkel ko accident musɗo baɗɗo e oɗo biisa giwnoɗo toon to Dakar mo Madina Gounass ñalawma hanki o kilométre uji 3 tan taw koye diwan mo Bakel ko ɗon tigui oɗo hen bis kay wayani ganduɗa kene tolno yimɓe tatoye nayo mbasi hen pittali men waɗi noon jeeɗiɗo gañiɓe hen nayo ene tam hen nayo gañanɗe ene caɓori no fewi heddiɓe noon ne tampine tawe toon to suudu safara tawiten to Bakel eɗen duwono tan ɓen wasɓe en pittali men de jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓel jenna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala accident bisa nawannoɗo élevaɓe jannoɗo tan to weeli gara enseignant goto noon kam woni nanggaɗo hen ɗum ko caggal nde rokkirno bila fenade widemo ko yimɓe jeetato mbasen pittali men taw ko yimɓe ɗiɗo tan ɗum noon laamu ngu jaɓani ɗomo kono noon ko yimɓe ɗiɗo mbasen pittali men waɗi noon ken tolno yimɓe nogas e ko fawi mbawi gañade hen kanko on enseignant noon dokkuɗo on kabaru fenade o wiyama teɓa to Louga ko ene tolno e 49 taw ko candidat yinnoɓe kay ɗannade ɗalle suuɗayru faton to Europe kañumen nanga hen jeegomo ko gambinaɓe hen nayi ko guinanaɓe tata ko Sierra Leone naɓe 33 ko Sénégal naɓe kamɓe kala naguiɓe ko gendarmerie nationale o saaɓe tawi joni ɓe gonno koye bis biyeteɗo Ndiaga Ndiaya paɗen ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lone artana men cakugol Dakar mo Madina Gounass ñalawma hanki o Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe tataɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudema Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass guila hanki Sar Abdoulaye Sarr nde duwaw Daka o waɗa torakal machallah bandiraɓe kala goto kala nan dogana auto muɗum nan daga gam yettiyade toon to nokku muɗum gam ruccitade e guro men e nokkuji men kala alhamdulillah min e jokkodire bandiraɓe men hewɓe koddiri e jettima e nokkuji men tawa ceere goto ngala hen ɓe koddiri kadi machallah koye lawol goni Sar Abdoulaye Sarr hanki o caggal nde duwaw o gasi hedde 10 heures en ceerno wawi jaɓɓade laamu ngu kamɓe kala ɓe jettimde ceerno ɗo ceerno samdira mabɓe duwodira mabɓe duwani mabɓe kadi holli kadi weltare e mabɓe nde wonno sécurité o hikka machallah en timmi guila nder wuuro ga ha toonde Dakar Madina Gounass kamɓene kadi ɓe mbawi weltade no fewi ɓe koddire kamɓene kadi kamɓe koye leydi he ɓe darani koye leydi ndi ɓe gonani wadde kala hen ɗoɓe neela yoɓe jaa ɓe mbaɗa golle mabɓe ɓe mbaɗa golle ha timma guila sapeur pompier ha toonde kadi gendarmerie ha denndangal ASP ji denndangal sécurité kala ɓe jindira ceerno wawi waɗade duwaw ɓe mbawi ko weltade no fewi no fewi noon kadi Sar Abdoulaye Sarr hedde 11 heures ceerno hoore mum e délégation muɗum e laamu ngu gimmiti toonde Dakar garti ga e wuttutego Madina Gounass tagal bandiraɓe kadi taw enen jaɓɓiɓe ga hano hannirta ni Sar Abdoulaye Sarr tagal cakugol noon guila nder to Dakar o ha natide wuuro ga bandiraɓe rewɓe defi ko bottaje defi ko kaccare ha heewi ɗum ko maaro ɗum ko macaron ɓe kadi ndeysan defi kadi ko ganduɗa ko ataya e dokka julɓe kala oto garɗo ɓe darna oto joomen jippo kaccito ha deeɗo men keewa jara ndiyam jara ataya kono kadi mbawa kadi ɓennude e jahan handene no tigui bandiraɓe rewɓe kala e nder wuuro ngo ko noon mbaɗiri ha bandiraɓe kala ɓe heɓa tufmaji kadi mbaɗi ɗuffode kamɓe kadi gam hebde e moƴƴere Dakar nde hebde moƴƴere heɓade Dakar nde ɓe hen kadi ko autoji men machallah jeeri ko tufam ɓen kadi ko manggoje gaddat dokka joom auto jam ɓe mbiya ɗumen lawol jaam mbawa yettiyata guimɓe hano hannirta ni Sar Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala beltima Dakar o guila fuɗɗa hawa gasi hay tana goto hay ceele gote fo Allah ne ɓumdi ɗum e ɗum lawol hano hannirta ni ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo golle man jooɗi peewi to Dakar Madina Gounass a waɗi hen golal manggal no fewi hay goto humpaka ko yahata toon to Dakar Madina Gounass gam darde ma e calɗi jayɗeli ɗi kala ɗum uddi computal men ɗemgal pulaar nder genni ndi leydi Sénégal paaɗena ko leydi Mauritanie gendarmerie national mo leydi ndi fawi juuɗe mum e dépôt mo ganduɗa ene suuɗa toon ken tolno e 798 carton médicament contrefaçon woni hen noon ko cosmétique ganduɗa ko produit ji gojjinoji ɓalli ko wayno xeesal ɗin sifaji kala jakorɗo genni ndi holliti woni koye haɓade ɗe gueɗe nde tawno adda cancer e rafi
ndi kala wo erima noon ɗiɓɓe leydi ndi kala nden dendata mbadde jungo e mabɓe haɓade o heesal bonɗo mo ganduɗa bonno ɓalli ɓeɗo hen rewɓe ko wona ɗum ko kadi e ɓen yewɓe poɗɗe ɗe ndewani lawol e ɗiɗon fannuji kala holliti noon ɓe nangaɓe hen ɓe ma ndewne lawola tribunal de Nouakchott ñaawi hanki o rewɓe ɗiɗo kame sukaɓe ɗiɗo worɓe kamɓe noon mbaɗata ko trafic ittude sukaɓe rewɓe Sénégal naɓe adduɗe men toon to Chami ko toon tigui ɓe mbaɗata ɓen e sifa jeego koɗon diwanuji ɓulli kanŋe gasiri toon ɓe jeeyata ko koye men taw kadi koye dow compteji mabɓe ɗum noon hewɓe hen noon ko restaurant ji jogui kono kadi liggoto koye oɗon sifa so yeehi tan ha sawru mbawlu waklitima wontata kadi ko jeeygu gongu ngu kono kadi oɗo saaha noon parquet o ɗaɓɓiri nde ɓe taƴante duuɓi sappo e kaso hengu nde tawno ɗeɗo gueɗe ko gueɗe gaddoje rafi gam teskede wonande rafi sida ene heewi e nder diwan mo Chami e oɗon sifa no feewi keddoɗen koye leydi Mauritanie la police mo ganduɗa joguiɓe ndenka e nder diwan mo Kobani ene tawi nder état mo Hawdila Harbi ɓe jeddi ha mimi leydi gam wiyede kay ndenka kisala ene manki toon wiyede kay bandiji joguitiɓe arméji e fetilaji ene jana bitikaji ne gujje ɓe kolliti kamɓe de ko toon ɓe goni kamɓe jogui nden kay kisal kono ɗo saaha ala kala koɓe tini hen haydara goɗɗuma délégation Bénin yettima taw koye Nelande Patrice Talon hoorejo leydi Bénin ɓen noon gaddi ko ɓatake jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe hakkude leyɗele ɗe Patrice Talon wonande Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani kono kadi Bénin foti ma ɗoftu Mauritanie ko fate sumgoji tijjaɗi ɗo tan e dumunna seeɗa toon to Abidjan hol jogoɗo lomtade o gardiɗo baata woni wonande Banque africaine de développement kanko Sidi Ould Daha mo ganduɗa ko gembiɗo kono hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hanki joɗodima e cotal campagne taw ko Ruma jarriba wonande kay ɓen wallittoɓe o Sidi Ould Daha beele kadi wawa tigui ardade Banque africaine de développement jaɓɓoɗen ko musidɗo meɗen Zakaria Samba Dia wonande jillu ceerno Idrissa Diallo to khalifa mo Boutanda hanki o iwi ɗon ɗo Boutanda yaɓani Nouakchott woni koye heɓanade yidde yaade ziyara toon to Maroc Zakaria Samba Dia. jamal ñalmi bandiraɓe tedduɓe yettiyankoɓe o weltere TV weltere ɓiɓɓe fulɓe so Abdoulaye Sarr golle maɗa jooɗi peewi meftande kumpital men ɗo e nder diwal meɗen e guiɗimaka en jahata toon to Boutanda khalifa o ceerno Idrissa Oumar Diallo kañum e dental muɗum ɓe bummima ɗo Boutanda ɗo e wendogo altine oɗo mo jawtuɗen joyyi e lewru meɗen joyɓir hitande nde ko ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi dental Boutanda e gardugol khalifa o ceerno Idrissa Oumar Diallo ɓe mbawi tigui rigui immade ɗon ɗo Boutanda taw kadi ɓe jaɓani ko to leydi Maroc woni Fas ziyara Cheikh Ahmed Tijani radiallahu ta'ala moɓe gadori wadde e kala hitande oɗo sa joni ziyara o yonti dental ngal ene tawe e lamorgo gendi Mauritanie woni Nouakchott nde ɓe gummi Boutanda nde ɓe ndewi yoga e nokkuji ɓe ndewi to ɓogge jaɓɓama ɗon jaɓɓugal badgal fayida no fewi ɓe jippi ko galle biyeteɗo docteur Oumar Ba ɓe jaɓɓama ɗon nonne kadi ɓe mbawi wadde ɗon jewte ha e du'owuji no hannirta niyete taw kadi ko ɗon ɗo galle docteur Oumar Ba ɗo ɓe jippi no hannirtane ko wona ɗum ko ɓe jawti ɓe mbaɗi ziyara no nokku biyeteɗo Unufani ɓe mbaɗi ɗon ziyara o no hannirta niyete to Unufani ɗo ɓe jaɓani ko to lamorgo gendi Mauritanie ko toon woni ɗo ɓe joftoyi hedde waktuji nogas e ɗiɗi jamma ɓe jottoyi Nouakchott ñande altine ndeyen ko wona ɗum ko Sar Abdoulaye Sarr dental ngal ma jokku wonde ɗon e Nouakchott ha ñande 14 nduɗo lewru ndu gonɗen ñande 14 nduɗo lewru ndu gonɗen dental ngal e gardugol ceerno Idrissa Oumar Diallo khalifa dental ngal ɓe gummoto ɗon ko ñande 14 nduɗo lewru yaɓande toon to Kanankeri Maroc Casablanca nonne kadi maɓe to nokku ɗo wiyete Rabat e wadde ɗon ziyara nonne kadi maɓe jaɓan ha toon to Fas waɗoyde ziyara o toon to Fas tawi kadi ko ziyara Cheikh Ahmed Tijani ko famɗi foof maɓe gon toon ko ene tolno e yontere ko wawi hen wonde foof Sar Abdoulaye Sarr e weltare TV ma rewindo e dental ngal no hannirta ni yete kala ko wawi hestoyde hen ma yetto jani men weltare ɓiɓɓe fulɓe no hannirta ni ma jokke rewindede lappol ngol tuggude immade Nouakchott ha toon to Casablanca ha Rabat nonne ha to Fas so Allah jaaɓi kala ko hesɗi hen ma yetto jani men weltare ɓiɓɓe fulɓe no hannirta niyete Zakaria Samba Dia Bekera gam aya wo weltare TV.
Zakaria Samadia Beker golle man jodi pewi golle man jodi pewi a jarama sen giwe odon fanno gartaten koye jokkondiral hakkunde Mauritanie kame Arabie Saoudite ngal jokkondira non jagodo cedal balli mo leydi Mauritanie kame ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite to Nouakchott si fande sifanali gila janvier be garti e beydude volume nden si fande nde ganduɗa wonande kay fandare Arabie Saoudite ko mahdi hôpital Roi Salman Ben Abdel Aziz Al Saoud ɗum noon jogori wonde tuufere mum ko lewru fanudu so jomiraɗo haaji taw kadi ngaalu wanjetengu hen ngu ko 1.5 million ko preje dollar ma riwe yahya ha capanɗe 7 milliard ko preje dollar e nder lebbi nogas e nayyi woni tan duuɓi ɗiɗi gasuya hedde avril 2028 taw kadi ganduɗa ko hôpital jaaduɗo e jamanu taw koye dow oɗon sifa keddoɗen koye leydi Mauritanie jeheten ko toon to fonde Eliman noon ñande aset jewtuɗo e no fiili capan tatoye tataɓijo arɗo muɗum o arɗo piilaɗo noon woni arɗo Alassane Mamadou Dia fiilama toon kono kadi ƴetti haala makko Abdoulaye Zakaria an toon to fonde Eliman fiili capantati e tataɓijo arɗo muɗum ɓe piili noon ko Alassane Mamadou Dia kanko Alassane Mamadou Dia omo arta e holko woni arɗo e hol rôle arɗo foti joude e wuuro marango ko yeyi min mbattodira hakkillaji komin ganda ko endam gotam so soit janel najo woni minen laamotoɓe walla kamɓe elimaneɓe walla galeji goɗɗi ɗi mo gandu ko yimɓe fof goto wuuro ngo fof enen ndendi mino e kamɓe fof wuuro ngo fof minen ndendi kala kene waɗa maslaha wuuro ngo walla kene moƴƴini ɗum yo yimɓe dogi hen sa sonko kewe wuraɗo noddata ton collège des conseillers ndesnodira men e on saaha wono fof ƴettodiren décision hen tottuɗomo jappere one homne ina hokkamo wasiyaji ɗum ko Alassane Hammadou Dia mbiyeteñi neɗɗo kala no wawi wonde yo disno mawnu men yo disno bandu men alhamdulillah min woni sortant kono kadi wonmo jaltuɗo ƴettumi dow muɗum hollo wonade fof kadi jeeɓe rewgol ko ɓiɓɓe babam tottuno kam ittirmi kadi tottirmi ɓiɓɓe baba men galle Baydi e galle Sidiki ko galle goto somi irtimi tottimi babam ha joni ko min tan woni ɗon kadi noon jogirimi ha yetti ɗo ni yo Allah rokkumi jogorade ɗon ha yetto ɗo sohli ɗo hilifaɓe diine e hilifaɓe hewɓe tawtorama ɗum ɓe kolli weltare mabɓe e ɗum ɗo hollidde tan kadi en toppito fina tawa men saabu ko hunde wadde fayida no feewi ko ardi fof ko yettude Allah yettude kadi ne ɓesgu ngu wasiyam ɓurɗo mawnude fof ko sukaɓe tokosɓe ɓe yo mbattu hen haqqillaji ko waɗa ko saabu ko waɗa ko hunde nde ganduɗa fonde renede on jiiɗo ɗen ko kinɗe goni hen walla mbiyen galleji ko yimɓe wawɓe wondude sinno ko galle goto tan kono ko galleji so tawi jomumen joguima oɗo sutora hakkude mumen ene gondi ko hunde moƴƴere no fewi par ce que ko hunde fonde yembede ko ganduɗa wiyama mawɗo wuuro so tawi mawɗo wuuro tan waɗi yimɓe wuuro yiɗo woodi tan koko wiyete dewal Allah aɗa ɗum waɗi tan ko aada noon Allah wi al aadatu fil biladi kal faridi kala leñol ngol jiiɗa ene jogui aada noon nandinama e farilla Allah e dow leydi he wattama ganduɗa kono farilla ni woto neɗɗo bunno aada aaden tiiɗi caɗele bawɗo wonde wuuro fof ina jogui hen maslaha ha no réglire fof no responsabilité mawɗo wuuro ɓe gayniri piilungal noon welnere e ruttade e fina tawa meɗen Abdoulaye Zakaria golle man jooɗi peewi to fonde Eliman welnere o jamma aseda jamma aljumani jofi aseda ko Salif Tassor waɗi toon welnere muɗum ɓiɓɓe wuuro ngo kala jalti ngam hollirde weltare men ko fate ngal ɗo henna piilungal eɗen mbiyamo tan yo jogoro jaam kanko piilaɗo o arɗo Alassane Mamadou Dia toon to fonde Eliman ɗum uddi kumpital men nder leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali wonande landaji politique leydi ndi caggal nde ɓe kaɗa moɓodiral mabɓe ñande alet jewtuɗo heno tati ndu lewru mai ɗum noon joguino fandare kay ko wiide hay loppet ɗe jaadani e pirtugol ɗi landaji kono kadi e ɓeydugol mandat duuɓi 5 général Assimi Goïta o sahani fandare mabɓe kay ko ɗo e 31 ndu nde hitande gonɗen mayiɗe muɗum wonande kay ko laamu transition nde dartoto ha laaɓa kono ɗum kono ɓe ewnima jeenayyi ndu lewru mai kamɓe kalde ɓe moɓodirta to Bamako hayso tawi woni police ene haɗa ɓe ngal ɗo moɓodiral ngam hollirde ɓe hankkadi ni transition foti dañde fin hunde kala
yo dañɗo haaɗi Aliou Boubacara Diallo eɗen gandi kam ardi landa ADP Maliba wonino candidat 2018 yalte deƴƴere mum taw koye laydel tol makko rendo holliti wayadani hen walande kay ɓeydugol duuɓi 5 général Assimi Goïta ni pirtugol landaji holliti ɗum koko nawrata démocratie leydi Mali caggal o holliti ɗeɗo gueɗe kay so tawi woni laamu ngu ene jiiɗi wonde caggal mum yo pukke leydi natta jalta hen ha laaɓa ha wiya ceera duwaña mo leydi Mali fawi juuɗe muɗum taw kadi koye trafic aji tati ɗum noon koye opération goto moɓe mbaɗi Gulɗo Diaw to Ségou 30 avril ɓe nangi ken tolno 94 tuufere taw ko cocaïne ko heddi ko noon ɗum waɗi ko toon to Haya e nder opération ngaji ɗiɗi to maayo ngo Kaye 27 avril ɓe nangi toon kene photo wonde kiloji ken photo wonde tonuji 20 taw ko farine mo ganduɗa rewani lawol natiri leydi ndi kala waɗi hen noon nangaɓe o saaha ma ndewne lawol yontere toɓoli 5 sappo e goho ndu lewru ma jippo yoga e région ngaji leydi Mali kono kadi ngule kiki ma hakkindo hayso tawi woni waaƴo woni heewa no feewi 33 degré 21 degré 44 degré woni ko jogori diñade ɗo toɓo ngo teska toon to Sikaso Buguni Diohila Kita none kadi Kulikoro hafenma Kajola walla Kulikoro Kajola Ségou none kadi Sana Kita Bandiagara Mopti hafenma région mo Bamako ɗino kuji kala ma toɓoli jippo en ɗon laamu ngu ƴetti pellital haɓade taw kadi ko fati nokkuji tuɗoji diƴƴe jamma tati no jofi nayyi wuro wiyetengo Mouradja ko worɓe jogi tawe nder région mo Nara worɓe jogitiɓe naate ngon wuro jeeyi sababu noon ñiɓide dabeje walla maride dabeje koɓe mbiyata gedduji woni ko yana ñamde jabeji duppa matériel uji kewɗi bonna hen tinaka noon mayɗo hen ni gañiɗo hen no wiiri jayde leydi Mali armée famaɓe kolliti ɓe mbaɗi fiyande jamma beɗoɗo henno to région de Kidal waɗɗani keerol hakkude mabɓe Algérie ɓe mbawi derguide toon appareil ji ɗiɗi tawɗin appareil ji kay dimduno ko pettoje jogonoɗe bonnoyde ɓe kolliti ɓe derguiti ha laaɓi jeeyi sababu ɗum noon ko yidde addude nden kay kisala e nder ɓesguji leydi ndi kala ɗum uddi kompital men to leydi Mali Guinée kono hakkili paɗena Ousmane Gawla Diallo kam jogui konngol gouvernement o holliti ɓoyata ngu laamu kayma tafcatal ngal ene rendina landaji lundo dawrugol kame société civile o ɗum noon ko ɓen tigui tamboto nden kay kisal sumgoji guila e sumgoji présidentiel hay sarɗiyankoji local teskaɗi e nder leydi ndi taw koye mayiɗe ndeɗo hen hittande gam rentade guyka e on sifa kono hay so tawi ɗum laatima dawriyankoɓe hewɓe kolliti ɗum ɗo hen deñata ɓernde hay seeɗa to leydi Gabo hoorejo leydi Brice Oligui Nguema ɗum ko caggal hoore jagdo leydi nde joƴƴini ɓattake mum gam accidde golle mum hanki o darni gouvernement mo keeso o biteɗo Hafayna Mundun ɗo o woni cuɓaɗo cukko makko hoorejo leydi Gabon kono kadi goɗɗo cukko hoorejo gouvernement o on noon wiyete ko Alexandre Baro Sambrier o woni cukko 30 de sarɗiyanke walla mbiyen 30 jagorɗo woni ko suɓa gaga hen laamu yawtungo wonno ko 35 jagorɗo ngol noon ko 50 jagorɗo hen ɓurɗo hewde duuɓi kala ko 45 fayi lesa hen seeɗa tan fayi dow to banggue ɓeena cukkoji ɗi ko wona ɗum ko noon hen sappo ko rewɓe gam huccitande caɗele teskade nder leydi Gabon sa ko caɗele kuɓɓam kame ndiyam ha tenti noon e lamogo leydi Gabon woni Libreville Gabon to Burkina Faso hoore jagole ndi joɗodima e ngal catal ardiɓe ko fati banggue udditgol e mosele taw kadi ko Thomas Sankara jogol latade ko sappo e jeeɗiɗi ndu lewru to Wagadugu lamorgo Burkina Faso to Nigéria nayo tambiɓe nden kay kisala kañumen mbiya teeb jagguiɓe noon ko armée leydi ndi ɓe nanga ko wiitengo bama noon ne tawe Kukuwa toon ɓe nanga e nder état mo Borno hollitama to Adama Wa ha to Borno kala nde kaɓe ballita lappi janguji ISWAP joguitiɓe armée ji waɗoɓe janguji men e kala saaha ha tenti noon jeeyo elminama toon to diwan Zamfara ɓene kadi ne jeeyno udditaɓe booli udditana ɓen joguitiɓe armée ji taw e kala saaha
ene mbaɗa janguji men toɓɓene 1 neɗɗo tuumaɗo ene dokka gasoil taw ko ɗen pelle jogitiɗe waɗoɓe janguji mena e kala sa nangganoɓe guila 17 avril darima hanke yeeso suudu ñawore mabɓe noon disnama ha 23 lewru juin kamɓe ɓe nanggano koye motoje 10 ha 15 litre gasoil woni koɓe nawnono ɓen goto hen kala ɗum noon woni koɓe tuuma taw koye dow oɗon sifa jolam jaɓeri ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbocco mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV. Habaruji men ɓurɗi tengtude e jolam jaɓeri e ñalawma hande o kaleten kay ko fatti e jagorgal leydi hono France ko fatti kay e nder leydi e ɗum noon biyeteɗo hono Bruno Retailleau e caggal kay nde wawi kadi hollirde kankone e oɗon circulaire mo waɗi ñande altinare 5 lewru duuƴal 2025 e wonande kay e dendagal préfet ji gonɗi toon ɗi e gam wideɓe e ɓen taw ko ɗanniyankoɓe gam heɓde ɗumen taw kadi ko ɗerewol keftinirgol wonde kay jaade leydi ndi woni nationalité ɗum noon ko alay saago ko jomum kay wawa kay wadde wona ɗen gueɗe taw kadi koko rewinte no feewi e kanko noon o wi ɗum ɗon ma ɗum won haaju makko e hammu makko kadi ɗum ɗo foof o fawi ɗum e ɗum noon koye kattanɗe makko oɗon taw kadi ko jertinago ngo waɗi ɗum noon alay saago ɗum wawa kadi koto rewede ɗum wawa koto ɗoftede e ɗum noon kala kadi no o waɗirte caggal nde kadi woteji mabɓe mbanno toon ko fadde kadi ɗanniyankoɓe aroɓe toon ɓe ɗum kay ene wayno kay wawino kay wotede guila 2024 so wona tan e wonde ɗin taw kadi ko sifaji taw kadi ko keeriɗi ɗi nandani kay e ko wotano ko ɗum tan haɗata neɗɗo kay wasɗumi ko noon e oɗo saaha ko ɗum huccana gam kay wiide wonde rokkude ɗen ɗereji wonɓe toon ɓe gam keptine gonta ɓen no annama ɓen taw ko français naɓe ni yiyete toon to Italie ene wonde toonne ko ɓen ngari toon won cardinal ji ɓen woni kadi jogiiɓe martaba ko fate kadi ɓen taw ko iseyankoɓe fodde 133 taw kadi ngari toon to capital Italie Rome gam suɓade kay lomtotoɗo pape François cankinoɗo toon o ɗum noon kanko on wonno mawɗo iseyankoɓe e ngolɗu noon oɗo saaha noon ɓe jiiɗi kay ko toɗɗade on gardotoɗo taw kadi ko wona mawɗo iseyankoɓe leydi Allemagne ene wawi dey hono oɗo keso biyeteɗo hono chancelier allemand Friedrich Merz kanko de o wawi kadi kode ñalawma hande o ko toon tigui o wawa kadi kono toɗɗede gam lomtade oɗo biyete hono Olaf Scholz nimno ko ñande talatare ñalawma hande o 6 lewru duuƴal 2025 kamɓe noon chrétien ji ɗi e socio démocrate en cifodirino gila ñande altinare hono ɓennude ene wayno ko wawde wadde moɓodiral hakkude mumen e gam yaadude wona e ɗen gueɗe ko adi ko amo wonda kay e wawde kadi kono ardademo ko toɗɗa ko oɗon noon ene wayno ko adi composition ko fadde hono bureau o cabinet taw koy ko waw kadi andede ɗum noon kanko noon wi noon ko gon e ɗen gueɗe ko wawata kadi nawrude kadi ɓe yeeso e ko moɓodiral ngal tan woni gonga wawa kadi ɓe dañi hen gartam no fewi e wiide oɗo taw ko Friedrich Merz e haalande mom ɗo ko Roumanie ene wayno dey ko gardiɗo jagorɗe social démocrate ene wayno ɓorima e golle mum caggal kay nde kadi ɓen jeeyaɓe extrême droite nde poliɓe e woteji balloɗe jene aletare ɓennuɗo nde ene wayno taw kadi ko oɗo Georges Ande Simon ko ardi ɓe woni taw kadi ko kamɓe dañi kadi polgu e mabɓe ɗum waɗi noon o ɓorima e golle makko leyɗele dendude Amérique Donald Trump kanko nde o wawi kadi kono bayyinde e wonde kay e frais kadi ko fati kono douane taw ko temedere e nder temedere ɓen ɗin film uji baɗeteɗi caggal taw kadi ko leyɗele dendude Amérique garta ɗon e nder leydi he ha mbawa kadi
toññineede ɗon ɗum noon kanko ne o waawi kadi wiide wonde ñande alataare 5 lewru ndu gonɗen ɗu e ɗum noon ko waawa kadi waɗde kay ko feerti kadi e ɗin frais tawata ko douane wonande kay droit kadi ko fati kadi douane o temedere nder temedere wonande ɗin filmaji mbaɗeteeɗe caggal leyɗele deyɗuɗe Amérique kono noon ko ɗon e nder leydi he kadi wawata kadi ko ɗum koto yeeɓede ɗum kadi alaa sago ɓen joɓat ɗen ko fawa e dow mum ko réussi erima leyɗele ɗiɗi woni Inde kañum e Pakistan ɓe gartata e kadi e deegere gona nanodal hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum dey wonno ko tunguɗen e joolama jaɓeri e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji goto ko Sar Dogo ngam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodja ngam weltare Ayawo TV golle ma jooɗi peewi e ngal ɗo kumpital labtungal no feewi joolam jabeeri ko Alassane Oumar Mbodja to leydi Mauritanie piilungal arɗo Alhassane Mamadou Dia toon to Fonde Elimane ko Abdoulaye Zakariane to Boutanda jillu ceerno Idrissa Diallo ko musidɗo men ceerno Zakaria Samba Dia to wuro teddungo Madina Gounass ko Amadou Samba Lo musidɓe tedduɓe ɗum wonno komin gaddannomon kumpital men ɗemgal Pulaar hannde ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hirane noon